weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ferlo fer ko joli lordungo wuro mango wali juude goriki jareɓe sare demba wulle weste ba fata kon waktu yoni ha to karsalla gullamɓe kame gurela beya ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal hoore jolide ndi jartima occidentaux en tewnde ɓe mbi Afrique naɓe so ndenaki leydi Chine ma ɗeɗɗo ñamale toon to leydi Mauritanie diɗɗal lundo mbaɗi siti mumen yeeso ɗowoɓe ko fate sumgoji leydi ndi gam hollirde mette mabɓe haɗo ɗo gon résultat ji ɗi jaltani taw toon to leydi Mali caggal Ibrahima Boubacar Keita ƴettidde dal mum ɗimmal ngal lefol laamu leydi Mali ko Soumaïla Cissé Soumaïla Boubé Maïga kam tigui acciti golle hanki kono toɗɗitama ñalawma hanki o toon to leydi Guinée Conakry boñmo Sina kame Alpha Condé cifodiri kene foto wonde milliard piccala nayyi ko fate koppreje dollar gam mahde yogade barasuji e nder leydi Guinée kabruji menan jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake duttugola duwaw ummorade endama kuseri taw kadi ko kamɓe duttata duwaw dendagal bandiraɓe arnoɓe tonto dunde kame tonto jalluɓe kala dewinoɓe ɓoggi karalleje ha e WhatsApp kame Facebook kala tonto États-Unis d'Amérique ha fayenma tonto Gabon yo gay nokkuji to tawete endam kuserinaɓe kala aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe kala e gardugola mawɗo mabɓe biteɗo Demba Ali Ly en wonde Sidi Ly kame Aissata Ly kono ne kadi Samba en wonde Samba Diya kame Abdoullahi Sy en wondi kadi e biyeteɗo Sidi Ngaya Sy kame Amadou Ngay Sy nonne kadi Rougui Sy en wondi kadi e kawmaɓe biyeteɗo Demba Dramani Aljuma kame Cipowo Dramani Aljuma ɓe ndenti kamɓe kala ɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe duynoɓe yogay nokkuji ha toon to dunde kame jalluɓe kala e yoga e leyɗele kame ɓoggi karaleje kala ɓe mbiyande gueno windan toon baraji caggal noon kamɓe kala nde ɓe duwani wonande jinnaɗo mabɓe e mawniɓe hen banggue taw kadi ko biyatnoɗo Banu Dramani Aljuma jaltuɗo aduna taw kadi ko jofde alet ɓennuɗo hen no taw yalti aduna ko toon to jalluɓe yaltiri aduna duuɓi temedere duuɓi ɗiɗi eɗen mbiya kadi yo gueno rokku ɓesgu makko hono ko rokkimo ko walla ni kadi ɓuuri ko rokkimo e to banggue duuɓi eɗen mbiya wotto barke makko naate leydi yo heddoye ɓesgu makko kala den ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kami gartugol ceerno Habous Diallo en neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala taw kadi yettini ɓattake o ko enɗam kuseri taweteɓe yoga e nokkuji e nder leyɗele ɗe kala kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari joya silto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal no mbirɗen e gardede kabruji mena hoorejo leydi Sénégal Macky Sall gila toon to leydi Chine ñalawma hanke o dañi jabtade occidentaux en wonande halfinaɓe ko fate banggue catal biyetengal FMI taw ko fate koppreje windere nde tuma kay nde ɓe beddi konguɗi mabɓe fade leydi Chine kame leyɗele Afrique gam wideɓe so tawi Afrique naɓe ndenaki ma keɓ ɓeɗɗere ko fate banggue ñamale caggal on Afrique naɓe nana ñamo nan tan ñafo ñamale taw kadi ñafoto ko toon to leydi Chine kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti ɗereji hakkude leydi Chine kame leyɗele Afrique kañum fof koko tonga ene dotta moni kala en andi ko foti wawde ƴettude o holliti guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi tawi kay ko leydi Chine yaltini ngaluji jonɗi no fewi ko fate banggue milliard uji
ngam wadde e nder leyɗele Afrique kala ha joni keddoɗen koye jokkodiral hakkude Chine kame Afrique hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kam tigi toɗɗa toon woni gardiɗo taw kadi koko wiyete gardugol hakkude Chine kame Afrique o toɗɗama toon ñalawma hanki o ko wona ɗum ko kadi ñalawma hanki o toon to Chine hawrama ko Sénégal jogori jaɓɓare taw kadi ko jonde wonde wattore jonde nayɓire hakkude jokkodiral hakkude leyɗele Afrique kame Chine ɗum noon waɗata ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho toon to leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen hama en kaali cumu bango hanki jeere taw kadi ko jeere Petre Sena ko nden jeere tigui sumine tawi e nder Dakar taw kadi ko jeere tawetende e nder Dakar nden jeere no sumi hanki taw kadi andaka holko saabi nguɗon cumu caggal on nde koninkoɓe faabu nodda gaari nde ɓe puɗɗi ñippude ko nden tigui ƴiwonde mawde lappi hen ha ganduɗa jeygue ñifori kisa lawol gotol e hollitama noon yogay kantiŋaji jaadi e jeygue kame million ŋaji jonɗi no fewi waɗani gañiɓe waɗani mayɓe kono kam ngaluji kewɗi boni hen soɗen teski oɗo dumunna kala jeereji ene cuma e nder leydi Sénégal e mbasi yimɓe tan nde ɓe ndentoto wadde ko wiyete trafic courant caggal jogade ɓoggi taw kadi ɓoggi ɗi gona ɓoggi moƴƴi no fewi kala saaha ciltamne silta en taw ko kuɓɓama so tawi nangtima yogay gueɗe goɗɗe tan heewi ko addude cum bonnana heddiɓe kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale sitin taw kadi ko lundiɓe ɓe jinno wadde hanki toon to yesso jagorɗo kalfinade gueɗe e nder leydi e nokku biteɗo Washington ko ɗon tigui ɓe jinno yettade dadiɓe noon gadimama ɓe toon nde dadiɓe gadiɓe noon ko nden tigui mbaari bolol ngol ha tekki kamɓe noon nde ɓe gaari ɓe jiiɗi tigui fusde barrage wonande dadiɓe o ko ɗon tigui wiya teɓ biteɗo Oumar Sarr taweteɗo e landa PDS en wonde kadi ceerno Bokum taweteɗo e Rewmi ene wondi kadi e ceerno Alassane Sall ene wondi kadi e woɗɗe yaadiɓe men kala en wonde Mamadou Dioba Kowa e kamɓe kala noon ko ɗon tigui ɓe pawa juuɗe ɓe nawa toon to dadiɓe cuuɗi mumen ko toon tigui ɓe mbaali koye subaka hande o tigui ɓe ɗaccita kikiɗe hanki onon Wuli Diaw hakkude Sandaga kame nokku biteɗo place Washington ha Wuli Diaw caggal kayde dadiɓe beddi gaz uji parcoji biteɗi lacrymogène ko wona ɗum ko noon kamɓe ɓen fuɗɗinoɓe arde taw kadi ko yaadiɓe lundiɓe haysoɓe kewani ha wuro kama kamɓe kala ɓe dogui yogay mabɓe naati ko toon to Sandaga gam moltade e yeeyoɓe wonɓe toon ɓe kono kadi ma wi dadiɓe ɗaccani haydara kala banggueji ɓe beddi men gaz uji lelani kamɓe kala ko ɗon ɓe certi caggam noon yogay pelle darima hanki jamma gam wiide yimɓeɓe jaggaɓe yo ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade kamɓe kala ko toon ɓe mbaali koye subaka heɓe ɗaccita ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale dawrugol PDS holliti wonande kay ko fate banggue parinage e sifande beele kay ɓe daña neɗɗo beele kay ɓe daña cifande beele ɓe mbawa tawtorede ƴamgol lefol laamu hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi kamɓe noon maɓe puɗɗo ñande asende jeetati nduɗo hen lewru e nder leydi Sénégal kala ha joni koye dawrugol keddoɗen ma en kaale Youssou Ndour taw kadi ko gardiɗo landa mbiyete ka fekke macci booli kanko noon o holliti oɗo saaha mo gonɗen yidde makko ko yimɓe makko kala jiyaɓe landa makko ɓe kamɓe kala yooɓe cuɓo hooreji leydi Sénégal Macky Sall beele cifande mum ne timma wawa ƴamtoyde lefol laamu hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Assane Diouf gonnoɗo ɓoggi karaleje ne ƴatto yimɓe jamma e ñalawma biyenoɗo tep kene wona joni dumuna jonde no fewi kanko noon felɓodiri toon to kaso Moro Boso o felɓodiri toon e renoɓe kaso ɓe ha ganduɗa o gañi e hofuru gañande musde no fewi ganduɗa hofuru ndo koko ɓuuti koko fayi dow ko poɗɗo wadde ko wiyete opére kono kay no opére waɗata ɗum ko sappo e gonduɗo hen lewru e hujjiyanke makko biyete Alhaji Diouf holliti wonande o yinno haaldude ko biyeteɗo Sirigne Mbacké on noon nde tati ɓe caali ko ɗon tigui ɓe pelɓodiri ha ganduɗa o gañi e hofuru kanko ɗo hen biyeteɗo Assane Diouf ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen oɗo saaha kala haalete yardete ata e watte coccorɗe booli kala koko fatte banggue ndiyam jarteɗam e Dakar caggal nde yimɓe hewɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonen gollorgal machine aji gongal e nder Dakar ka itta tigui ko diƴƴe taw kadi ko diƴƴe lotorɗe kame diƴƴe jaltoje neɗɗo kala cigga ɗum mbatta ɗum diƴƴe jarteɗe ko ɗum tigi woni ko yimɓe jarata e wiide yoga e jaydeli kono kadi ko wona ɗum ko kadi fenni yoga kadi e yimɓe penni ɗum ha tenti yoga e jaydeli penni wonande ɓen wiɓe noon ɓe kolliti caggal nde ɓe bangui toon to oɗon usine gollotoɗo on holliti ene
ene itta kay dijje kewde taw ko dijje de labani gonoje fosuji kon den dijje kala so tawi pewnama sembolinte ko fate bange njaram e nder leydi Sénégal ko wana dum ko non eden teski kam hay so tawi woni wona leyɗele kam so tawi den dijje ne batte njarama suwa taw yettade e nder leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali daram banno tonto Demba Diop kene wona joni hitande caggal kayde fukkoye ngel fekkata ko nde wakam kame mbora caggal nde supportraji wonande wakam kay gadduno toon dillere ha waɗi yimɓe hewɓe mayɓe hen caggal yogay sukaɓe jagganoma ne ndumba tonto robosa ko wona ɗum ko non ñalawma hanki o e gaddugol biteɗo ngalla Samba taw kadi ko gardiɗo lebunkoɓe juma mawɗo mo lebunkoɓe kame almami lebunkoɓe tawete tonto wakam kamɓe kala ɓe mbaɗi batu mabɓe hanki ɓe mbaɗi rango faade laamu leydi Sénégal nde accitta suka mabɓe oɗo saha koko natani hofgo juuɗe walla mi koko natani gueddere ñamata jarata toon to robos ten kala so yimɓe gaari jiidu ɗumen jaɓata yaltude gam haaldude ɓeɗon yimɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali jaydi witen APS ɓe kolliti ñalawma janggo koɓe waɗoɓe sitin mabɓe e yesso gollorgal mabɓe kamɓe nde ɗon jaydi noon ko jayde ɓurde ɓattade laamu ɓe kolliti koɓe waɗoɓe hofgo juuɗe kene foto wonde 96 taw kadi ko waktuji noon puɗɗoto ko ñalawma janggo 10 heures gam hollirde oɗo saaha mo gonen jani witen APS ande tacca Chris mawɗo no fewi e nder leydi Sénégal sen giwi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jaydi witende Sahara Média ɓe kolliti wonande diɗɗal lundo mbaɗi siti mumen e yesso ɗowaɓe ko fate banggue sumgoji leydi ndi catal bitegal seni e tuggal ma tan kene wona joni balɗe 5 so wona toɓɓe ala ko yalti ko fate banggue résultat ji taw kadi ko sumgoji bannoɗi e nder leydi ndi awɗo saaha mo gonen ɓesgu leydi ndi kala ne jappi noppi gam fadde kay beele sumgoji ɗi jalta no jencudi ndi yalta no foti yaltirni kono hawɗo saaha mo gonen aɓe tuumi kay wonande catal bitegal seni ene tambi guyka mawka no fewi e nder ɗiɗo hen sumgoji je e sawto wala biteɗo wulde mawludo kanko tigui holliti wonande hawɗo saaha mo gonen haydara yaltani tene kadi oɗo saaha ala koɓe jiiɗi so wona e résultat ɗi jaltu o waɗi erago noon wonande union africaine arɓe toon to leydi Mauritanie so tawi kolliti jiyani hen kala to waɗi guyka laabiti kañumen keedani ko laamu leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaali janitene Sahara Média ɓe kollitiri wonande Mouhamadou Abdoul Aziz jillu makko toon to leydi Chine o yaadino e sette timmuɗo no fewi ñalawma hanki on sifande waɗi toon to leydi Chine hakkude joomen ngaaluji ɓe leydi Mauritanie kame joomen ngaaluji ɓe leydi Chine ma mbaw jokkodirde ko fate banggue jokkodiral faggudu beele kadi leyɗele ɗiɗɗe mbawa wassodirde ko fate banggue jeygu kame ɓamtare beele wona hunde dumide kame cehilagal e nder leydi Mauritanie kame Chine kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi witende muri weɗɓe kolliti wonande kaya laamu leydi Mauritanie kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nde caggal leydi Mauritanie ene wonde suudu ñawonde leydi Mauritanie waɗi rango fade polisari en taweteɓe toon to Sahara nde mbawata tottirde laamu leydi Mauritanie wonande ɓen biftinoɓe taw kadi biftino koɗo hen gorko bitinoɗo biyeteɗo wulde lefdil taw kadi ko ɓi maire mo Frédéric taw kadi ko daha toon e nder leydi ndi ha nawa toon to polisari en ɗaccitama noon caggal nde o dahano nde wonno tikko e nder lewru juillet de saha noon laamu leydi Mauritanie yidde mum ko ɓen wannaɓe ngal ɗon baɗal ɓe jaggo e toon to polisari en mbawatirede ga e nder leydi Mauritanie mbawa ñawede ngal ɗo baɗal ngal ɓe mbaɗi e oɗo hen gorko ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi wite adalaren fo ɓe kolliti wonande sitin moɓodiral lundiɓe waɗi ha toon to landa mbiyeteke RFD ene wondi kadi e landata wassul toon to Boutelmita e yesso ɗowaɓe ko fate banggue sumgoji toon to Boutelmita gam hollirde wonande toon to Boutelmita ala kala ko laaɓi e ɗiɗo hen sumgoji tene kadi ɓe tuumi catal biyetegal sini koko wakliti gueɗeɗe kala ene kerƴi tene kadi daɗa ɓe jiyani yidde mabɓe noon ko toon to Boutelmita yo sumgoji ɗi mbaɗe niile ɗi mbatte caggal ala kala ko rewi lawol toon to Boutelmita ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi witende Sahara Média ɓe kolliti toɓo manggo no fewi jippima kikiɗe hanko e Nouakchott kene foronde 4 ha 3 métres e nder Nouakchott e ko taari ɗum kala ha ganduɗa subaka hande o e yogay booli mawɗi kala mbarama ha addi ko wiyete embouteillage caggal noon wonande société ji guittoji diƴƴe booli ko ɗin tigui gonno ittude ɗeɗon diƴƴe ha tente lawola Mouhtar Wul Dadda taw tegol e sara nokku biyeteɗo Tedrika nokku biyeteɗo Tigrik walla mbiyen nokku biyeteɗo Tigris Zeyna ne tawi nder Mauritanie ko toon tigui ngol lawol ha ganduɗa barama caggal on hitande yewtunde laamu leydi Mauritanie tottino gollorgal chinois ji nde mbawata ittude diƴƴe
tawetede e nder noksota laamu leydi Mauritanie hollitino iti walla mbiyen tan yaltini kene fota wonde 15 milliard koppareji ugiya ngam ngarɗinde ɗiɗo hen boli beele mbasa tudde diƴƴe e nder leydi Mauritanie ha tente noksota joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende hibbiya e jayde witende hibba presse ɓe kolliti wonande Sharif mo Nioro tawte toon to Nioro mo leydi Mali caggal nde sete Abdoulaziz timmuɗo nelaɗo yeehi toon joddoye Sharif mo Nioro kanko Sharif mo Nioro nden o hettima sete o ha gasi koɓe kaali ko kala wonani o faami ko nden tigo suuti konngudi makko o holliti so tawi on jeehi mbiyon Mouhamed Ould Abdoulaziz ene wonde oɗo hen lamɗo leydi Mali biteɗo Ibrahima Boubacar Keita kamɓe ɗiɗo kala yoɓe giwe e laamu leyɗel nde ha laaɓa ha wiye ceera hay so tawi woni kam Ibrahima Boubacar Keita lammini hoore mum e nder leydi Mali yo andu kam toon to Nioro hay goto lamminanimo toon ɗinnan ko konngudi taw kadi ko Sharif mo Nioro tuma kayde sete timmuɗo nela e nel ko Abdoulaziz faade toon to Nioro jayde witende hibba presse ko ɓen tigui jaltini ɗum sen wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ñalawma hanke o caggal oɗo hen bite Ibrahima Boubacar Keita nde suuti jungo makko o wondi e yesso ɓiɓɓe malnaɓe tawtornoɓe ɗon ɗo wondanno ɗo o holliti oɗo saaha mo gondena haare makko adinde ko haɓade ha joni pelle ceɓɓitiɗe taw ko taweteɗe e nder leydi Mali e sembolinde catal bitegal G5 Sahel leyɗele joyi dendude beele mbawa haɓade pelle ceɓɓitiɗe ko rewi hen ko haɓade kala ko fate mbuñaari caggal teskede leydi Mali ene heewi mbuñaari ha ɓutti mbuñaari ndiga woni koye laamu ngo ene teska kadi o holliti mawo haɓa ko fate jonde wasam gollago beele sukaɓe leydi ndi kala mbawa gollade no wowi wade ni hikkikiɗe hanke o taw kadi ko hoorejo jagoɗo biteɗo Soumaïla Boubé Maïga kam tigui windi ɓattake ko fatte banggue démission de ittude iwde golle mum ha laaɓa ko jamma hanki noon hoorejo leydi ndi Ibrahima Boubacar Keita subtimo yo ardito wonande jagorɗe kala oɗon ñalawma hande noon leydi Mali ala jagorɗe ɓoyata maw toɗɗo jagorɗe makko kesso on saaha ɓe puɗɗo gollade e golle mabɓe e nder leydi Mali kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Tombouctou konin koɓe hinde Barkhane jeeyaɓe toon to leydi France pawi juuɗe men e yimɓe nayo e wuuro wiyetengo Admoa wuuro wiyetengo Adwaya ene tawe e 66 kilométre hakkude mum e Tombouctou ko toon tigui ɓe teeɓi aɓe tuuma noon jeeya koye cetal bitegal CMA ene tawe en biteɗo Mohamed Wold Meya ne tawe en goɗɗo biteɗo Wold Omarien ne tawe goɗɗo biteɗo Yirba e Wold Hamida ne tawe en goɗɗo biteɗo Wold Idrissa ko ɓeɗo hen pawa juuɗe ñalawma heccanki o kadi goɗɗo fawama jungo e taw kadi ko biteɗo Abdoul Haye Aga Mohameda e wuuro witengo El Machara ne tawe 53 kilométre 53 kilométre hakkude mum e nokku biteɗo Tombouctou oɗo saha nan konin koɓe hinde Barkhane nana e nder leydi ndi ne jiilo ɓen kay wonduɓe ɓeɗo hen pelle ceɓɓitiɗe joni toon to leydi Mali keddoɗenama en jaaha toon to Kayi nokku biteɗo Banjana nokku biteɗo Banjana ene tawi nder falde Demba yaha toon ne kadi ko jamguel ƴiwonde yani toon e sagataɓe tatto hen goto wasfita noon ɗiɗo heddiɓe en tawi cuuɗi cafi taweteɗe nder falde Demba ya oɗo sani rentina noon yimɓeɓe nde mbawata rentade no fewi tene bonni toon matériel uji kewɗi no fewi ganduɗa joom gorko joom ngaalu taweteɗo toon gueɗe mum kala ene boni hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗenama en kaale coordinateur général taw kadi koye 11 Alfarouk kam tigui daha e galle mum jamma heccanke oɗon ɗo yano e galle joom suudu makko biteɗo Ibrahima Konato kam tigui daha e galle mum caggal nde worɓe gaari jetti mbimo arreɓe amena ɓe kolliti koɓe dadi ɓe nayimo haɗo saaha mo goɗen hay goto anda nawɓemo hay goto anda ɗo nawa e nokkuji he sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Gondé toon to Chine hanki sifodiri e bogne mo Chine biteɗo Him Bank ɓe cifodiri kene fota wonde milliard piccal nayi ko fate banggue koppareje dollar gam mahde taw kadi ko barrage mawɗo no fewi e nokku barrage mawɗo no fewi taw kadi koye nokku biteɗo choix bitte ne tawi nder leydi ndi kene fota wonde 150 mégawatt taw kadi maha ɗum ko gollorgal chinois ji bitegal Chine wattera ko ngal tigui jogori mahde ɗum ko wona ɗum ko kadi Chine ne jogui toon gollorgal gongal ko mahata nokku biteɗo Kalita walla mbiyen tan Kalita kene fota wonde 250 mégawatt taw kadi ko fate banggue barrage maji kuɓam e nder leydi Guinée
Hatsengi wi tonto leydi Guinée paren ko tonto Togo Côte d'Ivoire caggal de ciifondirno wonno koye sappo e joyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗe sappo e goho taw kadi e tawtorede cetal bitengal en seera ko fate banggue réfugié ji kareli garno tonto leydi Côte d'Ivoire won dognoɓe moltoyi tonto leydi Togo ñalawma heccanke o ɓe giwi tonto leydi Togo ɓe garti e nder leydi mabɓe kamɓe noon koɓe temedere sappo e jeeyo e tawtorede cetal bitengal senare sana cetal bitengal CNAR e gardogol biteɗo Chippi kamɓe noon ene wondi kadi cetal gongal bitengal Inishera kamɓe noon ɓe jaɓɓama jaɓɓugal payodingal no fewi walla ni mbiyen e tawtorede walla mbiyen tan e tawtorede kalfinaɗo ko fate banggue dogamol to en e biteɗo Madame Kitty Albevi Madame Kitty Ablave kanko non jaɓɓiɓe toon jaɓɓugal payidingal no fewi caggal nde Alassane Dramane Ouattara waɗi e rango wonande ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe moltoyiɓe e leyɗele taari ɗe kala yo gartu e nder leydi mumen kamɓe noon ɓe mbaynima toon to Togo baynugal payidingal no fewi bisuji jondi no fewi tene kadi ɓe dusama toon duuso wongo fayida no fewi toon to Ghana paaɗena gollorgal leydi Ghana taw kadi ko automobile montoɓe toon werlaji bitegal Kanta Kanka bitegal Kantonka kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal jillo Angela Merkel tuma kay nde sifodiri e jagorɗo kalfinaɗo jeygumo leydi Ghana ɓe cifodiri wonande gollorgal Ghana bitengal VW taw kadi ko montowal werlaji kamɓe noon maɓe garton to leydi Ghana gam montu toon werlaji mabɓe kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal kay nder leydi Ghana ɓe monta en werlaji oɗo saaha laamu leydi Ghana yiiɗi tigui ko libde gollorgal mabɓe toon to Burkina Faso poste mo gendarme taweteɗe nokku biteɗo Guri tonne kadi yanama walla mbiyana Gayri tonne kadi yanama sanga pecce jamma sanga 23h ha fenma 2h jamma pellodiral ngal wuli jaw noon ken fotonde capanɗe joyi jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyi kilométre hakkude mum e nokku biteɗo Fada Gourma ko toɓo mango tigui se mbiɓe tumede toɓo ngari ko nden tigui piyanɗe ɗe darti toon to Nigéria état plateau tonne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toon e nokku biteɗo Lappan diwa to noon ko famɗi ko kala sappo e jeenayi neɗɗo mbasi fittade men hakkude fulɓe aynaɓe ene wondi e remoɓe diine Issa yankoɓe ngal pelɓodiral ngal waɗi ko guila altina ha fenma jamma hanki o sappo e jeenayi neɗɗo mbasi pittal men temedde tati e sappo naggue ɗum tigui woni ko wara toon e wiide taw kadi ko porte parole police taweteɗo toon to état taw kadi ko état mo plateau mo Nigéria toon to leydi Gabo Ali Bongo ndi mbasi fodiri hakkude laamu leydi Gabo kamɓe laamu leydi Chine taw kadi koye boñmo Chine toon to Chine kene foronde temedere e sappo e jeetati million temedere e sappo e jeetati milliard ko projet français wa gam mahde e barrage taw kadi ko toon to Mijika barrage noon ko fate banggue kuɓɓama beele kadi kuɓɓam ɗam ene wawa yeynade nokkuji tati e nder leydi Gabon taw kadi ko capanɗe jeeɗiɗi méga wiyata toon to Cameroun ambassade mo leydi Cameroun taweteɗo toon to Italie oɗo sahane tuma kam tigui rokka toon ñaw mbiyetego sida kanko noon o wiyete ko Dominique Awono kanko noon o jooɗima toon guila hitande ujunnaji ɗe jeetati caggal nde jayde witende Barbuta jayi witende Barbutto Azura ndem ɓe kolliti yogay sukaɓe kay so mbayi pisti tawama ne gonde sida yogen kollata jaltidi koye makko kanko ɗon ambassadeur haala kanon yettima laamu leydi Cameroun ma mbaɗi hen loskoji mumen toon to Éthiopie ambassade mo leydi toon to Éthiopie e nokku biteɗo Isra ko dillere leydi watta toon yerɓere leydi watti toon ha yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi toon pittal men e wiide police ɓe jaltinima koye jayde witeɗe Fana BC kene fotonde yimɓe nayo gañima toon taw kadi kene fotonde million bris ko ɗum tigui woni ko boni toon so wattama e CFA ne wona million ngaji nogas e koppreje franc CFA toon to Égypte toon kadi ambassade mo leydi Amérique kam tigui jogorno yanede hanki taw kadi ko faari banggue pettoje toon to Kera taw kadi yalti ɗum ko police kam e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi nokku biteɗo Simon ko toon tigui yinno wadde jangu makko kanko ɗon suka biteɗo Abdullah Mayyan Abdullah Sami kanko ɗon fama jungo ɗo sama tawe juuɗe dadi ɓe caggal nde wakki sakiyel makko tokosela e nder ngel ɗon sakiyel ko hen tigui o wanno pettoje makko gam yidde fettinde e nder ambassade o oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jabir sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Japon ma en jaha toon to Japon kame Rishi e ha toon to Syrie kame Moyen Orient Ghali Abouba bisimilla maɗa
jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Japon puɗɗoten talata hanki o Japon heeɓi hendu mawdu no feewi hewde doole tawa kadi ko yaadude toɓoji kewɗi ndiyam ndewi inniri typhon jebi o noon o famde fof o yooɓima capanɗe sappo e jeegomo neɗɗo wasi hen fittade mum fodde temedde jeegomo neɗɗo kadi e oɗo saaha ko mbarmi hen koko ndu bonni kaake noon huno ko wawa jangtede ha tengti noon e nder oɗo région taw ko région biyeteɗo Osaka ene tawi Osaka noon ene tawe to banggue hirnangue leydi ndi Osaka ne tawe to banggue hirnangue leydi ndi ɗo noon bonni no fewi ha tengti kadi e boowal laaɗe diwaji mabɓe boowal laaɗe diwaji ngal ɓe mbiyata conseil bonni no fewi sanne typhon o noon waɗi tigui waɗi hendu mawdu no fewi hen noon waɗi nokkuji hendu ndu ne doga dogdu fakkindo ene qiime ha temedere e capanɗe jeegom kilométre kala waktu e waɗi nokkuji kadi taw ko nokkuji ɓurɗi ɓattade nder maayo ɓurɗi ɓattade leydi ɗi nokkuji noon hendu ndu ne doga ha temedde ɗiɗi e nogas kilométre kala waktu fodde 1,2 million neɗɗo e guinama e koɗande mumen fodde kadi 2,4 million galle million ngaji ɗiɗi e piccal nayyi galle e oɗo saaha courant mon to ɓoggi courant mon koko taƴƴono koko bonno kono e oɗo saaha yoga e mabɓe ɓoggi courant ɗi puɗɗima fewnitede sababu hendu ndu ɗon e hewde doole e hulɓinade fodde temedde jeetati avion ɗaɗa ndi woka fonnaka juude ñalawma hanki haytinama waɗama ko wiyete annulé e alarba hande one ko temedere e capanɗe jeegom laana ko kañum tigui waɗa annulé e oɗo saaha noon teskama tigui jaam ekisal fuɗɗima artude e nder leydi Japon koto leydi Russie paden to leydi Russie noon laamu leydi Russie ha tengti kadi e halfinaɓe ko fate sumgoji ɓe puɗɗima wullitade ɓe kolliri tigui wonde ɓoggi karale ɗi réseaux sociaux ji ɗi taw ko Amérique naɓe oɗo réseaux sociaux biyeteɗo Google e ngoɗo hello wiyetego YouTube ɓe kolliri tigui ene mbaɗa puɗɗima wadde kine mumen e juuɗe mumen e sumgoji mabɓe taw ko sumgoji local ɗiɓe ɗemine yuɓɓinde alade garoɗo o ɓe kolliri noon e kala saaha Google e YouTube ene follira tigui ene ɓayyina nate e vidéo ji taw ko oɗo biyeteɗo Alexei Navalny ko lundiyanke mawɗo no fewi ɓurɗo mo ngaddude e nder leydi Russie eɓe kollira vidéo ji mum e nate mum ene waɗa erango faade leydi Russie naɓe nde mbaɗata seppoji men ñande alade ñalawma woote o ɗum noon ko beele woote ɗe ne mbasa rewde lawol ɗum noon ɓe kolliri ɓe puɗɗima wullitade e oɗo saaha yo Google e YouTube darti ko waɗata ko ɓuuri yawde e yaccade koto Moyen-Orient paɗen to Moyen-Orient noon laamu leydi Israël ɓe dokki yamirore wonde ɓe kamɓe faade koni ko wonde kay wuuro woto taw ko wuuro tawten e nder Cisjordanie wuuro Bédouin noon woni no annama aynaɓe ɗi wonde yo wuuro ngo heele ha laaɓa ɓe dokkiɓe noon ko balɗe jeeɗiɗi nde ɓe eggilta kaake mabɓe ko adi ko wuuro ngo ene moññe ha laaɓa koto leydi Syrie paɗen talata hanki o koninkoɓe leydi Israël ɓe gaynima bomboje e pettoje e koninkoɓe Iran naɓe taw ko tawteɓe e nder leydi Syrie ko famde foof yimɓe tato taw koninkoɓe Iran naɓe mbasi hen pittali mumen joolama jaɓeri haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe